gene ɓurɗi yiɗede heñanade jeeya salat bicril salatin maa jihadin jihaadi yonti yimɓe pokkita keñono yaade felloyde jihaadi keñono yaade haɓoyde e heeterɓe keñono yaade waajo yaade julɓe nde wonno fof koye jihaadi ji jeeya keñono yaade andinoyde julɓe ɗum fof koye jihaadi jeeya heñanade ɗum nde ko e geɗe ɗe ngannduɗa l'islami ne suɓi yoɓe keñane jeeya won deyni e ñamande yoɓde ñamande ñamande ka ñamlonoɗo mbiyeɗa ahan Harouna Mamadou Diallo so lewru ma yi ko ɗum woni lajal min gara joɓa kam Harouna fina subaka tan kanko de o yinomi ko lewru kono noon mi wawa munde lewru ndu o heñono yoɓde ñamande nde ɗon e balɗe tettano guidda o rendini tawa o rendini ñamande o artirano jomum ɗum ɗone kadi koye gueɗe ɗe ngannduɗa l'islam ine ɓuuri suɓade ɗum jeeya ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi l'islam ine suɓiɗe wonno mahallu shahid e nder ndeɗo kaaɗo haala ko julde nde ina adda hen wonde yo heñane ɗum woni jiɗɗen wallidde Abdourahmane l ahdar fodde ko haali ɗo ko e ɓeydade yaññande mo delillaji fodde ko allah andini en hen jeeyi sababu addoyde en mawoyade en ɗum ɗo haysonno tawi jeeyake hen ko woɓɓe kalno ɗum batten ɗum hen tawtodira e haala makko he ɓeydo simbude e hakkillaji mum ɗum woni bandiraɓe o wi wa taakhiru salati e nelnude julde an awqati ha o sihlinade fasiɗi neɗɗo mo ngannduɗa ko fasiɗi neɗɗo mo ngannduɗa komo juulata neɗɗo mo ngannduɗa ko jarowo sangara neɗɗo mo ngannduɗa ko gurɗe jina neɗɗo mo ngannduɗa ko gurɗe e sifa ko ngannduɗa kono watta neɗɗo fasiɗi oɗo neɗɗo dagaki sihlinoɗamo dagaki mbaɗamo sihli ina harmino fewi waddude wondude e makko tawa ka baɗɗomo sihil oɗon jaaɗa oɗon ndanodira oɗon faamodiri oɗon newodiri ɗum ɗo ko hunde harmude e kenni faaɗo julɗo o eyi so fasiɗi so tawi tan andi jomum ko fasiɗi walla ni komo gomɗinirani allah to bangge nden ko wima tan ahan godal allah keyno woodi kono noon wonko jenaneɗa e sifaji golleji ɗi o gollinta ɗi gollata ɗi walla wonko faamɗa e koɗoɗi o wona gomɗinɗi ɗum aɗa ñaawa aɗa ɓeta ɗum neɗɗo tan eto brange golle makko biɗomo godal allah no woodi kono noon o juulata ɗi godal makko allah ngal holko nafatama owɗo jaggatamo wonde ko ho wiɗon ko ko fenani gonɗani e makko eyi ɗum woni wala yahillu lahu suhbatu fasiqin daganaki kellifaɗo sihlinade fasiqi wala mujalasatuhu wona jooɗodade e mum ne kayni li gayri daruratin ko aldayi lo a wiyama wonde wota sihlinomo mbiya ahan min kam ko gonga ni mi waɗanimo sihli kono noon mataw min jooɗo dowɗo tan ala woto jooɗoɗo e makko kanko woto jooɗoɗo e makko fes so wona noon taw ko loro loro de ina addi ala ko mbawɗa hen ɗum ɗo ko ma joddoɗon tan ko lahal ko onon foof ndendi ñamde e bisimilla ɗum ko loro jooɗoto ɗe ko oto ko onon foof ndendi ka joɓɗo ko joɓɗo hay ɗum baasi ala ɓittudire hay hunde ala hen ɗum tawde ko loro kono so wonani loro ɗo ngannduɗa ɗo aɗa wawi jooɗo duyade e goɗɗo ko wona kanko mbiyeɗa ko ya julɗo yo on tefere kay fasiɗo yo heere bangge tan an julɗo mo wona bangge on ko noon Abdourahmane l ahdar wi hen wala mujal satuli al gayri daruri ko alda e loro wala yatlubu rida al mahluqina bi suhti l khaliq wala yatlubu kellifaɗo o woto o ɗaɓɓu rida al mahluqina belma tagaɓe bi suhti l khaliqi e dow sikkinde taɓɗo ahan oɗo neɗɗo ko tagaɗo ɗaɓɓa ko welatama ko tawa gonɗa koye tikkinde ɗon taɓɗo ko hunde nde ngannduɗa ina harmi e ma an kellifaɗo o no fewi oɗo neɗɗo ko tagaɗo aɗa yanana waktu yoni ka poɗɗo julde omona jaggi yewtere yewtere o yewtata nde ne weli no fewi te walla hayso nde ɓelani ni an aɗa miiji sa kuppi yewtere nde no wawi o mettina hen tan kersa walla gaña tan jiɗa hebde ko welimo ko tan jooɗoɗa aɗa heeɗomo ha waktu ɓenna tawa ayɗo joni ka dewɗo welede makko belemmo makko kono belemmo makko mo dewɗa o koko tikkinta taɓɗo ɗum ɗo an kellifaɗo sa waɗi ɗum andu a waɗi harmi andu a waɗi ko boni ɗum woni wala yatlubu woto ɗaɓɓu
rida al makhlubin rendel matagabi bi sukhi al khaliji taw koy tikinde tabbo aha yo ummo o ma andi do joni ala ko sisi do e dedo gede so wana gidil gotel ma mi wadi dum jomiraado weltima kono so jomiraado weltima kedi ko do mettintu walla mi wadani dum aha jomiraado tikki kono non o do weltoto kono tawdi ko o do ngurdum yami woppu tan mi dabba welemmo makko do ka kadaado dum han kelli faado han dundo ko hunde ne ganduda yimbe ko ti rentaade dum no feewi e yena jeya hen kedine neddo kelli faado o qala allah o wi qala allah jumiraa tabaaraku ta'aala o wi subhaanahu kanko mo senaare wodani o wi wallahu wa rasuuluhu alla e nelaado mum de ahaqqu an yurduhu in kaanu mu'minina alla e nelaado mum ko be kay buri hande tiginde be belatemo kanko neddo o so tawi kay laatima ko be julbe andalaabe julbe so tawi laatima ko be julbe haade mabbe jewde yo kaari welede alla e nelaado mum kay buri hande e welede ko be do belatede nafabe ko be do belatede be kisa ko be do belatede be dada ko amma samba en to tawi bela mabbe dum holko nafatabe dum woni wallahu wa rasuluhu ahaqqan yurduhu in kaanu mu'minina alla e nelaado mum ko kamin buri hande de belatemo so tawi be laatima kay ko be juldo dum non ko so be laatima ko be juldo wa amma holko firti dum firti ko so be laataake ko be julbe yewdo yimbe be beliraabe to yidi alla e nelaado baa so welede hey wa qala alayhi salatu wassalam nelaado allah sallallahu alayhi wasallam o bi wa qala o bi alayhi salatu alayhi salam o kisal woni e mum ko so wore wonande nelaar sallallahu alaihi wasallam de wonno ko on tigi kisal woni e mum qala ali islam o wi kanko mo kisal woni e mum o rafa ata doftare al makhluqin wonande tagado fi ma'siyati al khaliq fi taqlo dey o do ko taado o do ko taqlo mo woni allah dofto da tagado o e der ko dofto da tagado o ko sawa wondi ko e wof dema taddo o dum do wodani neddo o do ko cerno waktu yoni o wi ma wota juul holto fami dofto da no jada kongol makko sawa ari yenana ko jada kongol makko ko alla ko wi ma ya juul ala do kanko cerno o ko tagado neddo kongol makko gol ladde ewa baftari ardi hen fijirde ar yenana fijirde ne ko gofu Allah woni ton kanko ko jemi bama ya Allah on biya ji hen so mi yihi so on bakkar woni hen ko an defide an wi mi ar wana kanko defi kay kanko kay bakkat makko ne do kono an do tori do mo sabu wofde takko annene bakkat ma denen do ngati onon dire fof on daroto e yeso jomirado o wima gasi min beli hisi gama anke woje probleme ma min kay buni jam min ko dum wiimi e biira annene on ko adana ma doftade dum e kanko de ko neddo mojjo tan wonno yame kanko de ko dum kongol tan wonno yame kanko de ko dum nafo wonno yame te aye jiki ko tagado won ko yimira won ko jenirada neddo dagaaki nelaado sallallahu alaihi wasallam wi o dofto tagado tawa e dum doftugol makko tagado ngol wondi ko e tikkinde tabdo o dum don non en ngari haado e yewtere nde bandiraabe jaafo en nde tawno andina gasa wonde taw wayani no jibirno den ni kono non ma taw ko danya hen fof yo wonan en barke tan yo Allah hokke en naftoraade en dartirti ton kongol tan no kewden wadde ni so won jogiiɗo hen namdal bismillah no kewɗen wiide ni en gamani en kersani ko en ganda ko wiide en ganda ko ganduɗen ko ballodiren fodde no Allah ñawli ballodiren fodde ko Allah wawni en ko en ganda ko en gamani en kersani wiide en ganda kedi ne so won jogiiɗo hen goɗɗum ko wona ɗum gati won goɗɗum no wooda ko wona ɗum nanɗo hen haala ka ganduɗa wona ni fonno wonde min de mataw mbeɗa andi ko ni woniri bismillah makko ndu ganduɗo ne kedi won sangede woni hen nati no wawi saggidde
fof de enen ken wellitɓe gini ni ngam yidde laaɓi ko ko hen wellitɓe gini ni ngam yidde wallodirde e dow ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى